أنسي رسول المرتبى نلت الولاية والسعادة والعلا ابن سراج الدين وارث سره هو أحمد بن محمد على المنى ابن سراج الدين وارث سره هو kono tigi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Safina Dakar FM mo capanɗe jeenayi ena e toɓɓere jeenayyi min calminen goto kala inde muɗum e yettode mum en jetti Allah en juuli e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam goɗɗo guila nde hun wodani kala kadi ko woodi wodude sababune mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo e Safina Dakar FM noon bandiraɓe jaafo en tardi fodde hojomaji seeɗa en calmini ceerno men khalifa men kanko e walidima koye diine o e sunno e jokkore en ndemɗe e denagal bandiraɓe foof beltanama kono kadi jarnam ɓen ardiɓe saktiri men Dakar FM kamɓe kala enen jettiɓe en jarniɓe hano hannirta ni yette noon to kalagal to komo ganduɗa ko Abou Thiam maccuɗo haaji mum no mbiɗen ni en camdinagal ko jillede saktirde gartugol mawɗo Alaji Abou Ndiaye noon kadi mo ganduɗa ko Bachirou Bane Bocara Mamadou Guissé Alaji Bali Sy Amadou Diandi Kassé kamɓe kala en jettiɓe en jarniɓe no bandiraɓe en garti e yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo e saktir men Dakar FM sikala kadi ha joni en gardi e yajude hono ceerno men ceerno Hammata Diallo hande kadi kanko gardi ha joni wono wadini ten gam yadude bandiraɓe e weltinde bandiraɓe e siftindeɓe e softindeɓe e diine mabɓe no ceerno Hammata bisimilla cammina bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu min calmini on min juurima on onon foof min gardine salminande he khalifa men ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiani Ba eɗen ñaganimo Allah cellal e balɗe julɗe e hattan kanko e miñi ko ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar ha e dendagal ɓesgu galle o ha e sifa keeriɗo ha e dental ngal fof e sifa kuɓɗo hay goto en goppan dendagal to sawtu o heɗete en calmini en juurima en duwima en ñaguima duwaw en duttitima kadi no ceernajo o wirni e émission men andu diine ma e gam wallodirde hen ha paamen diine men enen kala inchallahu taala jaram no feewi ceerno Hammata bandiraɓe nani kono kadi paami tigui rigui kadi beltima nan ceerno hande on ko cuwanɗa bandiraɓe cuwanɗa rendo ngo lowre nde ganduɗa wona debbo wona gorko goto hen kala ene foti famde ɗum e wawde ɗum e hutora ɗum e naftira ɗum ko fate laaɓal so wiyama laaɓal tan firti so neɗɗo ma laaɓa haw gayna nde wawa rewde Allah no ceerno bisimilla bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd no mbiruɗa ni diina ko laaɓal wiyama at-tahuru shadrul iman laaɓal tan so ko wi kono ko feccere e liman billahi fof so rendi laaɓal ne ƴetti hen tandalde mawde gonga eyyi ne wawi wonde feccere tan laaɓal noon ko banggue ndiyam ɗam ndiyam enen gandi laaɓe ko ɗiɗi ko daharatul hadasi e daharatul khabasi laaɓal tayre ɗum woni jogade salligui gonga tayre nde waɗi ko tokosere e mawde ɗo gonɗa ɗo tawi lorgal waɗɗakima kono alda salligui ka taƴraɗo taƴra tokosere so tawi ɗo gonɗa ɗo dañi sababu lorgal aɗa foti lootade kono a suwa tawa lootade ka taƴraɗo taƴre mawde ɗeɗo laaɓe ɗiɗi foof noon mawde laaɓal manggal ngal tokosa ngal foof ndiyam laaɓɗam laɓɓinojam wawi fewderdema ɗum ndiyam noon ne jogui sifaji tati ndiyam jogui ko mbaadi woni yitere hollata ma ɗum yitere kam sa daari ndiyam tan aɗa andi ɗum ɗo kam ndiyam ko ni wowno waade sa yiɗo paan follere
nam e pan ndiyam ɓolam nam e pan tufam nam a serdat a anda ɗum ɗo ko tufam woni ɗo gonga ɗum ɗo ko ndiyam follere woni ɗo ɗum ɗo ko ndiyam ɓolam ɗum de ko yitere hollatma ɗum gonga ndiyam ɗam yo ɗam heddo e no ndiyam fonno waade ɗum ko goo gonga so tawi ɗam iwi e on sifa ɗam natti hutorede wallahi sifa ɗimmijo o ko dahamme ɗum ko ma mbaɗa e hunduko ndiyam sa waɗi hunduko safi sukara nam aɗam mi wawi yarede mi wawi defirede kono rewretaki Allah a faami de ko noonne e hendu balngol ngol e hendu nduni kadi yataw kadi hendu ndu kadi wonna hendu tumarankeru so tawi ko ɗum urtata ko nden ɗon hunde e ndiyam koddani masalan ko nande lati joni ne uuri ndiyam kam fotani urde lati ndiyam fotani safde ñomoko ndiyam fotani safde sukara ko ndiyam kam safa lamɗam ay ɗum kam bonani ndiyam mbaɗɗam kaɗɗam ɓuuri hewde belɗam ni mataw e on banggue ko noon sifori ndiyam ɗam taw ne heddi e mbaadi majjam sa yari ɗam aɗam heddi e dahamme ndiyam ɗam haɗa lamɗam walla ɗam wasa hadde lamɗam aɗam e mbaadi ndi ne heddino wano hendu ndu ne heddino ndiyam fonno wade so na noon tawa gueɗe ko wayli ɗam ko kañum e majjam koddiɗo gotel ɓakkere ɓalere kurum ndiyam ɗam tuɗi hen ɗam ɓawli kurum no daha ni bonnata hay batta ɓakkere urde walla ko wande hendu ndu welani ko ɗum sange ndiyam ɗam kamɓe koddi walla ko leɗɗe puɗɗi hen baɗe noon fo bonnata tawda wa sernude a faami de la yukallifullahu nafsan illa wusaha fittaño dabaka sona ko hattani eyyi ko yawtoy ɗum ndiyam laaɓɗam laɓɓinojam ko ɗam wawi rewrede Allah ndiyam ne laaɓa taw wawa laɓɓinde ɗum noon ko ni sifi ɗum waɗi ndiyam waɗi ko pecce ɗiɗi mahludun wa gayru mahlud ndiyam jilluɗam e ɗam jillani e on sifa kadi fecciti sifaji ɗiɗi ndiyam ɓolam ɓoccalam taw hay batte yantane majjam ɗam ɗon woni calli gorteɗam ko ɗam won lotorteɗam ɗam wuppirte comci baɗɗi soɓe ɗum noon foti ɗam ummi koye asman top cakkuɗa barigal ma walla pan ma walla siwo ma ndiyam ɗam ko laaɓɗam laɓɓinojam a wat bagal ma cafɗa e woyndu ɗam ko laaɓɗam laɓɓinojam walla ƴogɗa koye maayo walla ƴogɗa koye wendu tan mawdu ndu ganduɗa hoorema wendu no gandirɗen ni walla ko sewde ɗum ɗo fof ko ndiyam laaɓɗam laɓɓinojam joni noon keɗoɗen sifaji ɗiɗi no godini mba yentude majjam taw jeeyaka e majjam kosam so tawi yani e ndiyam ha aɗa faama kosam ninɗo e ɗam ɗo ndiyam aɗam heddori laaɓal to banggue aada kono ɗam serte laaɓal to banggue ibada ɗam serte laaɓal to banggue dewal Allah kono aɗam heddi e ñaamede e yarede basi ala hen ɗum noon ko nande kosam en jumri en e gueɗe laaɓɗe ɗe foof daguiɗe ɗe foof e ganduɗa so jane comci ma wiyetake ya lotoy ɗum foof so ene ndiyam ha wayli ɗam aɗam heddo e naftorede banggue aada kono ɗam wawa naftorede banggue dewal Allah sifa goɗɗo o ko soɓe ƴiƴam fuufo jam ɗam so yani ndiyam ha aɗa faama ɗam ɗo ndiyam ɗo ƴiƴam ɗam woppoy tan hutortake to aada hutortake to ibada woppet tan sangara so ruufe ndiyam aɗa faama ɗum ɗo kay ko sangara rufi ɗo woppoy tan e sifaji baaɗi noon kala ko wiyete soɓe ganduɗa koko woppoyte walla ko yahate dow wuuro ko so yani ndiyam ha aɗa faama ɗum ɗo kay ndiyam ɗam wonko yani hen a woppat tan e joni noon deke ko ndiyam laaɓɗam laɓɓinojam ɗam salli gorte ɗum noon calligoɗen so addi ndiyam ɗam so tawi mbaɗɗa koye nokku udditiɗo ko nande bool walla siwo walla beñoire wiya ko yo heed banggue ma ñaamo ga oto ƴetto juuɗe ma ɗe tan nanna e nder ndiyam he tawa ɗe coɗaki taw a soɗoto taw imma mbaɗa pot ñeɗa coɗɗa bawal ga walla goɗɗo ara juuran ma coɗɗa juuɗe haɗa laaɓa caggal toon jungo ñaamo ngo ene naata ene ñaɗa ndiyam ne yuppa e dow terɗe he walla tawi ko a faami no mbiɗen ni tan jungo ñaamo ngo tan ñeɗane adda so tawi noon koko nande catallaji en bidon en ganduɗa waɗi kunguel panguel hettata ko banggue nano beele mbawa jonnidde ni eyyi no salli ko noon fuɗɗorte ko bisimillahi ne yiiɗa noon ɗo joɗɗa taw ko dinguiral lamgal taw soɓe ala ɗon kono so neɗɗo salligima e nder nokku baɗɗo soɓe ne selli kono woppi kam ko yiiɗa ko ɓuuri yiɗede ko joɗade buqatun tahira dinguiral lamgal ceer o wiya bisimillah o sooɗo jungo ngo juuɗe ɗe ɗiɗɗe foof so yiiɗi o sooɗo jungo tan ha yetto ɗo ɗo montor haɓɓeteɗo goo ɗiɗi tati gon jungo woto ngo tan de wona o gaynigo o lootoya nano ngone kadi laabi tati so yiɗi eyyi hono ñaamo ngo waɗa ngo gar tati banggue mum ngo gar tati banggue mum so welimo o sooɗodira ɗe o sooɗo ngoɗo goo
o watta kadi o soɗo ngo taw kanji fof jaadi wallahi o soɗo ngo soɗo ngol wona tati fof selli tan machallah o rewne hen wufƴade nam ñeɗa ndiyam ha heewa waɗa hunduko tawde wona korɗo gonga o wufƴo no moƴƴi no feewi wonko ndiwɗen noon ne adi ko ɓuuri yiɗede taw hade makko salliginade yo socco hunduko makko ha laaɓa nam soccorgal o socco hunduko hakko laaɓa o law soccorgal makko waɗa e poos makko nam walla watta e nokku mum on saha wufƴo hunduko o ukkita ngol noon o wi bisimillah o fawa hen salligue ndo noon nela sallam wonto haali hadith o wi raka'atani bi siwakin khayrun min 70 raka'atan bi ghayri siwakin neɗɗo so soccima hunduko mum ha laaɓi salligima juuli darɗiɗi nafila kanko ɓuuri hewde baraji e neɗɗo calliginiɗo juuli darɗe capanɗe jeeɗiɗi tawi soccaki hunduko mum Allahu akbar famide Allahu akbar e joni noon so soɗima juɗɗe laabi tati o wufƴo laabi tati o wukkita o waɗa ndiyam e kine he o fiipo laabi tati o ñeɗanɗe tati e nder kine he ñeɗanɗe fof so waɗi hen o fiipo noon so fiipaki ko ñaw wontantam gonga so gasni o sulmo yeeso ngo tuggude nofuru ñamuru ndu ha nofuru nandu ndu tuggude tiinde leɓre dow tiinde makko ɗeɗo ha ɗo tello ha o muɓɓa guite ɗe o rawna e dow guite he o rewna e dow kine ɗe e yeddande hakkude kine ɗe wonko woni hakkude gudde kine ɗiɗɗe fof o waɗa feɗendu o ɓitta ha toon fof ha kine ɗe gonirni fof toppito o muɓɓa hunduko o loota toni ɗi fodde ko feeñi boowal ko fof ko yeeso he tawa gonga o lootira noon laabi tati o loota jungo makko ñaama ngo gila to feɗeli ga ha to polum toŋi laabi tati o loota kadi ko jungo nano ngo laabi tati on ñaɗa ndiyam o waɗa e juuɗe makko so yiɗi o nawara ndiyam seeɗa so yiɗi o wasa nawde o leppina tan ha leppa o sindodira ɗe o maska ɗo o tugga ɗo ndiyam yeeso ngo tugguno ɗo o rewana e dow hoore ha less hoƴƴudu ga o artirade kadi gonga artira kadi ha ɗo fuɗɗirnon ɗo o ƴetta ndiyam o leppina juuɗe makko ɗiɗi o maska noppi ɗi so maski noppi ɗi ha gasi joni noon garɗen koye koyɗe to banggue koyɗe to wonɓe ganduɗa ko heewa yimɓe teskaki wadde ɗum laabi tati kañum ko loota tan ɗum ne heewi kono ɗon ne kadi ne moƴƴi teskade laabi tati eyyi seeram men ne mbiya noon saabu en ari hay e nder deftere men ibnu ashir ko deftere mantiniɗe e nder madhab men he o wiyata wa shafu wa taslisu fi maghsulina ɗimmidde e tatɓidde e terɗe men lootateɗe kala ko lootate e nder salligue o waɗa laabi tati lotte ko terɗe tati lotte ko yeeso waɗa tati lotte ko juuɗe tati lotte ko koyɗe waɗa tati eyyi saɗa loota noon koyngal ñamal ngal gadoroɗa feɗendu ma siwitindu tokosiru ndu jaara noon ha yetto wordu ndu dow e less ngabba ha yetto kolɓuli nanna kolɓuli ɗi to banggue dow jaaha ha dow seeɗa haɗi naata ɗo kawa so heewi hadde ɗo haɗi naata no moƴƴi mbatta kadi lawol ɗimmol mbatta kadi lawol tataɓol ɗum ɓuuri yiɗede jahana koyngal nanal ngal ngal ne tuggorta ko feɗendu wordu ndu koyngal nanal ngal jaara ni ha yetto feɗendu tokosiru ndu sibitindu ndu ngabbira noon dow e less ha yetto kolɓuli ɗi nannaɗi ha ngabba dow majji haɗi lomba e nder longal he jartora noon peɗeli ɗi jartade woni lomba peɗeli ma juuɗe ɗi e hakkude peɗeli koyɗe ɗi ɗum ne yiɗa to banggue peɗeli juuɗe to toon ko wajibu en jawti toon paamen saɗa loota juuɗe en lotta juuɗe nande jartoɗa peɗeli toon koko waɗɗi ga koko yiɗa ga koyɗe ga on saha so jomum gasnim siko salli ko timmi on saha jomum hoyno dow asman wiya ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu tawaɗa hoyno dow asman Allah hoyni guitema dow asman sa ari haɗa no moƴƴi sa yiɗi kadi jokka allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin ɗe daɗa kadi ne ɓeyde hen e hima an jomam ya waɗam e jaɓanaɓe tuubu buya neɗɗo kadi ne tuuba salane mbaɗa motif jafonɗa calɗa yaafede ɗum ne moƴƴi hay goto yiɗa ɗum noon ya waɗam e jaɓana tuubuya wa ja'alni min al mutatahhirina ya waɗam kadi e laɓɓinaɓe e bakkatuji yo Allah waɗanen noon enen wa ja'alni min ibadika as-salihin woɓɓe ne ɓeyda hen ɗo waɗam kadi wattame nder jumla jiyaɓe maɗa moƴƴuɓe ɓe on saha ñippa guite ma eyyi ɗum ne kadi ko hunde yiɗande no fewi hanti damal udditima hanti an dendagal dewe Allah fo hanti a heeɓi caabi jiɗɗa ko juuloyde ya juulo jiɗɗa ko wangade suudukaɓe wango jiɗɗa ko memde kamilu an hanti dendagal dambuɗe dewe Allah foof gudditima hanti eyyi joni noon mataw en dewnata hen julde eyyi julde nde jomum sono juula so debbo so gorko to gorko kam ɓuuri tengtude eyyi kono noon debbo ne kadi ne yiiɗa e mum wurnandu wurnandu ko allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala as-salati hayya ala al-falahi
قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله ɗum ɗo wiyete wurnadu eyyi ɗum ɗo jomum so waɗi ɗum tawi ko an tan goto on saaha puɗɗa ɓamtude juuɗe ma ɗe ha yetto noppi ma ɗi mbiya noon Allahu akbar tellina juuɗe ɗe eyyi so tawi hoddirama koye dental salli o so fuɗɗima wurnude tan so jomumen so belama enen mbawi ummade daro jomumen belama pada ha wurnandu gasa so jomumen belama gummo daro boom gila suwa wurnede gonga e ɗum woni o wiya ma'aha fa qum aw ba'daha mahmatu hib wa in aqamat mar'atun sirran nudib sa yiɗi sa salli on futtumo ndo fuɗɗi wurnude tan gummotoɗa hen so welima gacca haw gayna gonga so welima darɗa gila o suwa wallahi ene ɓuuri yiɗede noon sappeji ponde ha gasne nde fuɗɗa habbirede pondugol sappeji ɗi kadi no himmine feewi to banggue dental julɓe sabi nela sa sallam on to haali wiya sawwu sufufakum fa inna tasfiyata sufufi min as-salah ponde sappeji mon gandon pondugol sappeji koye julde jeeya ndeke ko ɗum tergal e julde sappeji so jeebama won tergal manki e julde he caggal noon so wurnandu wurnama ha gasi haala lombata ko hakkuno wurnandu e habbirandu so na taw ko haala ponde sappeji ɗum tan daggoto lombaɗo ɗon so yimɓe gurni ha gayni hayso neɗɗo wima assalamu aleykum a wi wa aleykum salam a lombi ɗum hakkuno wurnandu e habbirandu wurnandu boni ma mbatta wurnandu wondu ndeke sa wurni tan hante julde koko fuɗɗa ko habbirde tan koko holko daggoto lombude ɗon an kaari nattu yaltu abbirtoga ɗum koye julde jeeya saabi nelaɗo wi ponde sappeji mon fondude sappeji koye julde jeeya wurnandu ndune koye julde jeeya ndeke aɗa jaɓa ɗon wondude ɗon on saaha jomum ɓamti juuɗe habbiri on saaha wiya bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أناني دي تايكو المامي تايكو فنينت بوري جيتشود أوتوبي آمين تايكو فنينت داندو بداتي وامبه تاغال بي mbiya amin kadi ɓe cuuɗa daaɗe maɓɓe mbasa wadde dirali no yimɓe zamanu o mbaɗata joni ni en mbiyani moƴƴani kono enen en jarani ɗum enen tawɗen ko ñumbade so tawi noon koɗo suuɗete hay goto nanta ko janggata ko ɗon so wi wala dalina yo wi amin nde wonno tuggude ihdina sirata al mustaqima ha jowo fay ko duwa woni ɗon duwaw noon wiyante amin e ɗo kadi mbatten ɗo haqqille ne moƴƴi on saaha joomum janggi simore nde ha gasi rewna hen ndo janggi faati o ha gasi ɗum ɗo koko waɗɗi tawi ko en tant que goto juulanno la budda fatiha koko waɗɗe dow ma walla ka almami fatiha na waɗɗe dow ma so tawi noon ka ɓawa gonɗa ko caggal almami haysa deƴƴi almami rondani mama eyyi ko ɗo tan woni farilla mo almami wawi rondanade ɓawa ɗo fatiha ɗo so tawi noon koɗo suuɗete ko nande tisbar ɓe mbiya sallifana walla allah sara ɗum nde wonno koko suuɗete ne yiiɗa enen fof sen kabbiri go fof tuftinde mum tan wona e janggude so tawi koɗo nantinte noon haysa deƴƴi ala caɗele gonga ni won mawɓe wiyoɓe ne jomum so tawi almami janggi ha yowala dallina amina anna ya ñuumbo biya janga fatiha eyyi en jeddani ɗum kono defte ɗe kam fodde ɗe jangaten ɗe kam kalani ɗum saabi dalil majjum ay an saɗa janga a ñumboto gonga il fotirde comme sono jangge foti ko nantinede poɗɗa ko nantinde wona kono ay firtide ko waɗɗakima eyyi sa waɗi noon wiyetake boni nde wonno ne a jogui hadis biyo julde sallata tawi fatiha jangaka won kadi hadis biyowo qira'atul imami lahu qira'a jangde almami nde woni jangde wonɓe caggal makko ɓe eyyi ɗum noon nde kala ɗo feññinte jangde almami nde woni jangde ma kala ɗo suuɗete hayɗon hayɗo suuɗete ko omo wawi sa deƴƴi omo wawi lomtade ma kono ne yiiɗa ya janggo annore on saaha jomum fawa hen simore simoji noon kala kam ko neɗɗo o famɗi kam ko andi oto ronko kam wawde hay so simoji ɗiɗi kam ɗonno kalten ɗo ko sifa mustawa leso o yimɓe taw ganduɗa neɗɗo o wona neɗɗo porɗo no fewi to banggue jangde way fof janggi fate o ha selli o rewna hen simode hay sinno ko simoji ɗiɗi ko nande joni inna anzalnahu oɗo feeɗa haw wawa ɗum qul huwallahu darna makko addande so janggi fate ha gasi o jangga inna anzalnahu ha joofa o jaggo yey koppi o ummo o addoy kadi darde ɗimmire nde o jangga fatiha joofa o waɗa qul huwallahu joni ina rawa inna anzalnahu ceerno wona faladema joni noon so nangui so janggi fatiha o fo hen simore o nangata koppi ko jangata ɗon e mbeɗa ara taw hono jangga simore nde taw simore nde gonmi koye sifade tan
joni noon so wi wala dallina o wi amin o wi inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr a faami de ɓurraw yankoɓe onon jaafo ala ɗon selli jaafo o sahaa joomum jaggoye koppi on sahaa nde timminɗa simore nde tan mbiyata ko allahu akbar jaada e habbirandu koppi habbirandu timmoyta kono tawa hante a jagge koppi oto fad noon ha jagga puɗɗa habirde de ala an gila nden guuriɗa nde a nayitima tan a yadat habbirandu machallah ha jettoɗa koppi on sahaa jangga ɗum subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ene sella ne windi boom subhana rabbiyal azimi tan ɓol subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim ne windi noon kono enen jaaruɗen ko subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi tawi ko an tan goto ne moƴƴi kam oto manque daaɗi tati sabi nde wonno sa jagge koppi ne hatuji ni gona ɗon ha ndeeƴa ha terɗe ma fof ndeeƴa ɗum noon ɓe ɓeeti ɓe mbi sa jangi ɗum daaƴe tati tawi a ñomaki ha ɓurti a dasani ha ɓurti ko ɗaɓɓano ya won ɗon ko ne heeɓo so tawi noon ka almami an adoto yimɓe arde koppi sa jange tati a ɗacciti koppi a bonna julde mabɓe sarana saabi kamɓe ɓe timminta ɗum deke tawde ka almami sa ronkani yetto hedde 5 en beele ɓe jetto tati ɗi kamɓe wonɓe caggal ɓe sabi an addotoɓe koppi he deke ammirɓe e ko mbatta ko o tesko an woɓɓe sono julna teski tan kañumen tan mbay kon ala gonɗo caggal mabɓe ni way kon oto tournowo e tournal daɓɓal ne foti ƴeewde tournagal wallahi a faabide on saha noon o jaggoya e koppi no mbiɗen ni subhana rabbil azimi ha timma ka tawde ko almami hayso daaɗe 4 kam walla 5 o moyes kam oto manko 5 so ronkani beele wonɓe caggal ɓe no jetto tati o wiya sami allahu liman hamidah ma won goɗɗo no wiya ɗum de kam wonano tawni yiya bindi wiya windori ko sami allahu liman hamidahu jomum no wiide noon aha ko gonga noon windori kono noon sa darima a waqfat mbatta ko sukun a wattat ɗum kowal to banggue ɗemgal ma lulndo bindol ngol no leluri ni mbiya sami allahu liman hamidah tawi ko an tan goto juulanno sa debbo sa gorko an tan goto juulanno ɗacci koppi mbiyata ko sami allahu liman hamidah ndewna hen rabbana walakal hamdu ɗiɗi ɗi foof addaɗi an goto so tawi noon koɗo wonno almami kanko o wiya tan ko sami allahu liman hamidah ɗon tan o haɗata wonɓe caggal ɓe fof o no didorno gila e salli o ha e heddiɓe fof ndendi rabbana walakal hamdu enen gandi jeese no keewi hen kono cuɓoɗen yeeso woto rek ene jogui wiyaɓe allahumma rabbana walakal hamdu ne jogui hen wiyoɓe rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi fof ne jokke hen kono rabbana walakal hamdu tan woni enen fof kam kawren famide on saaha jomum darto ha forto o wiya kadi allahu akbar o yaada e habbirandu faade leydi ha tinde nde fawo e leydi he hinere makko nde fawo e leydi he pawagol tinde nde e leydi ko farilla hinere nde ko sunna juuɗe makko ɗe ɗiɗi o wertaɗe ɗe kuccita funnague o wertaɗe kanje fof de oto ƴoɓɓinɗe ni yo ɗe berto ɗe paaya funnague kanje noon koɗe cijjojo ne tinde nde sujjiri ni a faami ɗe mbasa o wasa wadde ɗe nippe o wasa falade ala ɗe kuccita ko funnague ne yiiɗa kadi ɗe tolno noppi makko ɗi walla ɗe ngakka ɗe manka noppi ɗi seeɗe walla fonda ɗe noppi he oto ɗe jawtu noppi ɗi noon oto ɗe gon caggal kadi tolnodir noppi ɗi tan tengu rengu horde lombo hakkude majji ɗo walla kam ɗe manka noppi ɗi seeɗe hoore nde wona yesso seeɗe ɗi ɗiɗi kam ngel mbaɗɗa hen fof no selli on saaha o jangga ɗon subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tawi ko an tan goto sa debbo sa gorko tinno oto mankin daaɗe tati man jara ngara ha tati ɗo no moƴƴi no fewi beele mbawa tottude nokku o haqqe mum on saaha so tawi noon ko almami wonno no mbiɗen ni ne yiiɗa o yawta kam ha yetto hedde 4 en ko famɗi foof walla kam ha yetto hedde 5 en beele wonɓe caggal makko ɓe ne mbawa yettade kañumen ne mbawa timminde ko ɗaɓɓa e mumen ko on saaha o jotto o wiya allahu akbar so jottima kadi koyɗe makko ɗiɗɗe foof yoɗe jaltir banggue ñamaga koyngal nanal ngal o jappat ngal kangal felango foof feeña boowal ga banggue ñamato koyngal ñamal ngal daro o darna peɗeli maggal walla o jappa o lelngal soyɗi fof no selli so welama darna ngal so welama jappa ngal on saaha noon o fuɗɗo kadi wiide allahu akbar do sahurla wonko janggata ɗon jogui jeese enen noon yeeso ngo kuñiɗen ngo jaaruɗen ko allahumma ghfir li wasturni wajburni
wa'fu anni wa'afini allahumma ighfir li wasturni wajburni wa'fu anni wa'afini en jiiden dum koy sharhu khalil ton jiiden dum sen jejjid hanan jeewan hay tongode mudum to bange kaalen dum ton e hawnaaki non jeesa godde kadi non pero dum e hadiseji taw ko jeesa godde fo no selli en badda hen fo no selli won saha non sa jangi odo hayso lawol gotol wona kadi a woni don fodde ko dabbano don ko dottoda kadi biya Allahu akbar jaada e habbirandu paya leydi kadi cujja kadi no birun en nani ni subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi walla subhana rabbiyal a'la wa fon selli naqlude hamza o haqqo ginnon fon selli subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi walla subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi fon selli janga kadi edo biruden ni kaftoda jaada habbirandu Allahu akbar paya du daro yayi won sahagar jom janga fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin on saha janga li ilafi quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف أي نعم ونسها جوم جاغو يكوبي كدي يادا حبران وي الله أكبر جاغو يكوبي كدي yo non yida non keciki forton feewi taw hoore nde hoynaaki nde junnita kam wayno ndaro heddo koyde makko to ni ala on daara gite makko de pawto kadi tinde fawtoto to leydi to o fonde keciki a faamide mawɓe men no mbaɗata no yooɗi machallah taw no tembi no foti taw joom ƴoɓɓinaaki tan haa keciki ɓuri moƴƴude keciki way tan no calɗi ɗiɗi e palal no mbayata ni taw no foti kala no feewri ɓuri yodde taw hay so ndiyam mbaɗɗa heen yahata to yahata ka faami won sahaa kadi o wiya subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi tawi ko almami yaha nayi kam walla ha joyi beela wonɓe caggal makko ɓen jetto tati ɗi tawi ka goto kam hay soko tati kaɗɗa ala caɗele sa welama jaaha sappo ni ala caɗele tawde ko en tan goto kono noon tawi ka julnowo yimɓe kam ne wiya ya tesko yimɓe wonɓe caggal maɓe ko qualité ji certuɗi nayeɓe nin toon joom haajuji nin toon ɓe cellani nin toon sukaɓe nin toon julde nde yonde fonde tan hande fota otande manque otande ɓurtu tawi ko an tan goto sa welama jangga subhana rabbil azimi laabi temedere ɗo kam ko an tan goto e goto loranima on saha noon mbiya kadi sami allahu liman hamidah rabbana walakal hamd tawi ko an tan goto gadda ɗiɗɗi fof on saha kadi tawi ko almami adda sami allahu liman hamidu tan ɓawa ɓe gadda rabbana walakal hamd ɓe ganduɗen en ni jomum kadi faye leydi yaada e hebbirandu allahu akbar ha mimo e leydi so fawi juuɗe ɗe no mbiruɗen ni tolno noppi ɗi walla manque seeɗa koppi ɗi kadi ko cujjoji ɗi ñiɓoto peɗeli koyɗe makko ɗi kadi ñiɓoto ɗin kadi fof ɗe nokkuji jeeƴiɗi koɗe cujjoji sabi ko ƴiyal tindegal woni goho camme juɗɗi ɗe woni tati koppi ɗi woni joyi ceɓe peɗeli makko ɗi woni jeeɗiɗi ɗe fof ko cujjoji ɗe fof mbattane hakkille on saha o janga subhana rabbiyal a'la subhana jaran ɗen bo subhana rabbiyal a'la koppi jarten subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ha timma tati tawi ko kanko tan goto almami yaha ha nayyi walla kam ha joyi on saha kadi wiya sami allahu liman hamidah kanko almami o tan ɗon haɗata tawi ko ɓawa ko rabbana walakal hamdu tawi ko an tan goto ɗiɗɗi fof ndendina ɗi gaddaɗi sami allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu on saha kadi mbiya allahu akbar mi jiitu jaran ɗum sujjude paɗe joyi e sujjo fawti juuɗe makko ɗiɗi tinde makko nde leydi no mbiruɗen ni o jangga ɗon subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi eno mbiruɗen ni o hafto o jotto jonde nde kadi oto wattanno gori cikotoɗo gawri ni woɓɓe en cuuto tan taw dutto kadi ala ma jaha ha jottoɗa ha fewa mbiya kadi allahumma ghafir li wasturni wajburni wa'fu anni wa afini allahumma ghafir li firtu ko e hima an jomam yaafomi bakkatujam allahumma ghafir li wasturni ya suram neɗɗo ne hartu jine suurede wona aduna e lahara fof yiiɗa wirtade wajburni ya heɓɓam neɗɗo so heeli ne yiɗi heɓɓede wona ha wawa kam yaade wona heɓɓede no woni kala ko manki fof mankitina kam ha timma eyyi wa'fu anni ya yaafomi wa afini kadi ya hisnam eyyi wonande jaaruɗo oɗo duwaw
wasata kadi duuji goɗɗi ne goodi ko jaaruɗa hen fof ne selli hayso joomum janggani hebbata ni hatta ƴuldum sellude ko konguɗi jiiɗi tan gonga on sa duttoɗa sujud ɗimmo jortoɗa ay ɗo a jortoto a dañi darɗe ɗiɗi janga noon attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ay windiri ko wa rasuluhu non windiri kon an biya wa rasuluhu luh bayana guttowo ni gonga ay batta dum sukun dum buri sellude e jom andira non dum buri sellude e sona dum sa wi tan windiri ni ko non tan kalirta gonga tawdo kon hawni sede sa ari ha do tawdo ko jonde hakkundere nde do tan kalata oto bennu kaftoda ay do non jom watta hakkille jom haftoto ha daro do habbirandu a yadata hen ala yatta hen a ummoto ha darodo hay saka almami yimbe heddibe yo pade oto be gumpodo e ma ha almami o daro ha forto o wi Allahu akbar on saha he wonbe caggal be gile salli ha heddibe fof kam fof be gummo ha be porto dow be biya kadi Allahu akbar firti ko do tan woni yadataake habbiran kala ko wona do kala kada wada yadat habbiran so ummo asada jawdo fof ummo tona on saha so hafti mi hawdarima o jangata ko fatiha bolo joni ko kalten do ko yowatan no tisbar ni no jul tisbar adi julede julelde fof e dum nan bayna tan ko tisbar jultani on sa so haftima kadi o jangata kadi ko fatiha bolo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin amin o nyumo tabdo kam ko suudete do tan haada simode wattake hen so yejjiti non o beydi hen simode ala cadel tawdo ko jejjiddo o to tay non o wada hen simode o yaade habbinande Allahu akbar o jaggoye koppi o yakada subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi no biruden ni o yakada sami Allahu liman hamidah tay ko antan goto jokka hen rabbana walakal hamdu gadda diddi fof tay non ko ba ka ba almami heeda e ngol an keeda e ngol ga gonga on saha jomum kadi wi Allahu akbar faya leydi so yehi kadi o fonda tinde nde hinere nde fof fawo e leydi walla kam e sajjade takkinde leydi walla daago takkingo e leydi dum buri yidede taw wona ko nande matala en taw yeso ngo lafoto hen ala sajjade taw kam no e fof taw ne tiidi sa sujji hen kam antina kam ne tiidi sede dum buri yidede on saha non jango jomum jango subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi daade kadi tati walla nayi walla joyno birun den ni o yakadi Allahu akbar jotto o wi allahumma ighfir li wasturni wajburni wa'fu anni wa'afini illa san jejjitani ko ni wanode fami on saha jomum yakadi Allahu akbar rutto ko lawol dimmol subhana rabbina gandirden ni do sama hafto kadi o yaadata koy habbirandu o wi Allahu akbar o faya dow so fayido kadi wiya bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in so hodirama non o daraka nasta'inu he ande yimbe wobbe biya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim wa sallata sa daraka nasta'inu he anawda dum taw i o yaltani mbeta ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim mbeta wa iyyaka nasta'in nuhdina siratal mustaqim kawana ihdina ala sallata ihdina o sallatan ko tawa waqfi ga no buri yaare non ihdina ko ma darda wa iyyaka nasta'in sa darima do a fofi ihdina biya ihdinas siratal mustaqim kon non tay ka jahowo so tay neddo wi so tay ka jokko wa daraki awi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal bunni wana non o fanita iyo ko hamza wasli way kan wiide bismillahir rahmanir rahim sallata biya bismi allahi arrahmani arrahim wa wonde alifaji di taggoto ndar ko hamza wasli wiete taggoto ko der fami wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim so tay jom jokkodiri ko non gonga nu on jokkata e alif o taggo der on sa non siratal ladina an'amta alayhim
ghayril maghdubi alayhim waladdallin gonga ni fatiha waɗi ko ayaji jeeɗiɗi so welima hen darɗa e aya fof jogi kayfiyaji noon enen kam foddana jaaruɗen bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ɗo ko aya arrahmanir rahim ko aya ɗiɗi maliki yawmiddin tati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in woni nayi ihdinas siratal mustaqim joyi siratal ladhina an'amta alayhim jagom ghayril maghdubi alayhim waladdallin wona jeeɗiɗi won yaaruɓe noon ɗum kam haysan kalan ɗum ta o namdaki ɗum ay mbaɗira ni goɗɗo yasira ngo wono jaaruɗen go en inchallah eyyi on saha en dañi darɗe nayi ɗe de timmi on saha joom jotto watta tahiya attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu as-salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sa ari ha ɗo la wawi hadde ɗo kono noon yiɗa ya juula nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam yiɗa salatu o noon fodde ko defte ɗe bindata ko allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid joni noon so ari ha ɗo kadi yiɗa kadi duwoɗa tawde hande ko jonde salminago yiɗa duwoɗa ɗon arabiya ɓuuri yiɗede sa runki hay koye ɗemgal ma ala caɗele ko nande duwa ɓurɗo kam himmude o ko nande mbiya allahumma ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat mbiɗa ko ehima joomam yaafum bakkatujam jaafoɗa bakkatuji nenam e babam jaafoɗa bakkatuji jaɓɓe Allah worɓe fof dendagal jaɓɗo Allah gorko jaɓɗo Allah debbo a faami de e gonɗimɓe ɓe gon martaba dow o gonɗimɓe Allah tigirigui vrai o worɓe ɓe e rewɓe fof wurɓe ma il faut ya yaafo andi o duwa ko duwa baɗɗo fayida e wona o tan noon kono o kam koye ɓurɗi himmude e jeeya sa ari ha ɗon mbiya assalamu aleykum ko fa yasama ko banggue ñamoga assalamu aleykum wonɓe caggal ɓe ɓawa ɓe cabbo ha almami liɓa konngol ngol so ɓe jaadinema ko tan julde mabɓe boni la budde ɓe gacca ɓe keɗa jejjiti ha hebbirande harminirde ala ko haali kam soɓe gadima ɗum kam ala ɗum kay miijotaki ni sa tawi sa jejjiɗɗo sa adima almam salminta julde ma boni sa adima habbirde julde ala ɗiɗi kam ngala maslaha habbirande harminirde kañum natirte julde la budde muñoɗa ha almami gaynandu ndewa caggal makko salminago ma gacca ha almami salmina ha gasna ha nana kumo assalamu aleykum anne puɗɗa nadde jonde hakkundere nde en abbi e majji hayso yettaki jonde hakkundere nde oto ummodo e almami o dañi darƴe ɗiɗi onon fof on jotti mon tahima somo ñongto omo ummo o tere makko accu haw hafto haw daro o wi allahu akbar enen heddiɓe kadi kafta ɗum kono o ɗo ne abbi abbi ɓeeɗa ɗiɗo kon yettaki ko heddi ko noon jaggoyde koppi tukkitade hanti faade leydi faade dow ɗone kadi ha hande heɗ caggal makko yaadi dinde e makko ne aña adade mo ne harmi kono bonnata julde eyyi hande peesaji keddiɗi fof machallah on saha jomum so ari ha ɗon e wawi salminde gonga noon attahiya o ne jogui kadi ne jokke ne junne eyyi kono noon tawde jiɗɗen wallodirde koye wonɓe mustawaji lesɗi kaɗen ɗo tan inchallah eyyi on saha jomum so salmini yiiɗa ñuumboɗa less eyyi wonande dental ngal jomum ne wawi wirde tati less astagfirullah da tati on saha allahumma anta ha min horam gonmi koye janggude wala no bondumi numéro am téléphone jiiloɗe noddon kam mbatton kam e lawol gonɗen tan koye wallodirde saabu Allah gonga kono wona mbeɗa gayni golle ala feccinani allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilayka yaudu salamu fa hayyina rabbana bisalam gonga noon seɗen jaadini enen gandi mbiyaten allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fa hayyina rabbana bisalam eyyi ko ni mbatten wona ha yuɓɓa no wasifa wayata ni wa adkhilna aljannata dara salami tabarakta rabbana wa ta'alayta ya dhal jalali wal ikram wona jomum goto fof kadi yo waɗa feere wawa ɗum ko hunde moƴƴere no feewi sabi ene toon duwade yo naata aljanna nela sa sallam wi so neɗɗo huccite Allah ñaaguima nadde aljanna fodde hayso laabi tati aljanna o jaati darato walluma duwade allahu akbar so neɗɗo moolima Allah kadi ko ñande waqina azaban nar laabi tati ko jeygol ngol jaati darato walluma moolade allahu akbar ɗum noon to wasifaji men to ñande fof waqina azaban nar ñande fof
tahiyat allahumma salam ga nyanda fo ada khilna janda nin ton gonga dental ngal kay ma sha Allah ngal bumni bernde fi alhamdulillah rabbil alamin on saha joom rawin hen salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبقداره العظيم نعم دادتتي نعم ونسها جوم جوك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أو تسليما بيته وابن نجيب ندرب نعم دوناه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جوم فند جودم تور هنا غاندير دني غانغا on saha non joom wada kadi baaqiyatu salihat alhamdulillah ngayna julde nder tan so tawi waktu jabi on saha joom ya subhanallah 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 do hofbe dil ma do hofto nam ha wona laabi capan tati e tati ndewna hen alhamdulillah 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 capan tati e tati ndewna hen allahu akbar allahu akbar allahu akbar capan tati e tati ndewna hen la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir lawal gotul yom tuta yasum on saha kadi wada yasum fudda duwade bismillahir rahmanir rahim jom udhoni udhu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin آمين اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس أي هو بين يديه ببيدهن هاسغير ولا دو بين يدي كل نفس نفس جوم واسير كن كل نفس على كبرت الوقت كل نفس كفوفان كل نفس ولمحة ولحظة وطرفة يضرب بها أهل السماوات وأهل الأرض دونن أهل الأرض دو نسلا وكل شيء ene selli kadi wa kulli shay'in famide wadde tulal wa kulli shay'in leede kam wa kulli shay'in o burji alade hande o saha salliji men di wa kulli shay'in huwa fi ilmika ka'inun aw qad kana uqaddimu ilayka bayna yaday dhalika kulli jomar hado dhalika kullihi non windori kono sa dari mbeta ko dhalika kulli dum buri sellude on saha non janga ayatul kursi ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم جوم رين تويد والخاتم نعم رين توني على مسجد لسمتا بعدك جاهو درك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين joni en juuli waktu goto ha gasi en juuli tisbar ha gasi waktu keddi fo ni sen batte inchallah ay mata en gardi ha do machallah jafo kala ko lajji hen yo be battami lawol machallah kala ko lajji hen yo battami lawol ko fayida ceerno okay wadi fayida no feewi wadi fayida no feewi ceerno on bandira debbo waddo namdal o wi ko mo ganda bitanno do asru joni non do jom witar asru do mata goddo salminma en de bidira asru do jom dimbina hoore walla yiccito on calminɗo walla wiide on wi mbaɗɗe gueɗe en sella walla sellata kañum de haal jubirdo kam haalata
so tawi wiide hunde ko ñaawa ko ñaawore haala boni eyyi so hoddirama tan kam deƴƴinno nde ɓuuri walla jomum dirmito tan eyyi dirmito kono so wasino dirmitade kam deƴƴa tan jokka wirdum ɓurno moƴƴude tawde kay on ɗon wona wiyaɓe no jaabeɓe hatta noon kadi woɓɓe ne mbiya salminagu assalamu aleykum so tawi neɗɗo wima assalamu aleykum a wima wa aleykum salam won wiyaɓe ɗum bonnata julde nde no bonnata wirdo won wiyaɓe noon hayso noon en ɗeɓani adara ɗum no fewi en famɗi men kam calminteɗo jaabo ɗum heeji tan ko deƴƴude min hooram kalowo jaati mi heewan jaabade joomum mi deƴƴat tan hami gaynoyi somi yejjitani mi wiyamo aleykum salam e dekento noon woɓɓe hen no fodde no kalirta kala kam nde mbaɗɗa hunde ñawatede ko haala a bonni wirdu ma so tawi noon ko dirmitogol tan eyyi ɗum kam wona haala ɗum kam wona firtani haala eyyi ɗum kam e fodde faamu men wonata fotani bonnude tigi kono jeeƴagol en ɗum ɗo en fof kam foti tan ko himmira wirdu makko ɓe kaala men da ko Cheikh Mouhamadoul Ghali elle de meeɗi mbo waɗa lazim elle kanko de walla goto e mawɓe he kam almu Cheikh Tidiane ɓe radiyallahu ta'ala mi yiɗi men nder deftere e wotere ambo wirdanno lazim elle ɓalal walla suudu yani caggal makko no yani ɓinguel makko ni elle mbiɗa huli elle somi yejji tan ɓinguel ngel heddima hen ni walla kam tawa ngel gañima ɗo wirdu o hucciti funnagam wirdu ɗo o yeccitaki ko dillano dalani ha wirdu o gasi ha laaɓi nde fuɗɗi yeccitade wi holko woni dilɗe ko gonno wiya ko suudu yani ga walla ko ɓaral yani ga elle yani koye cugol ma dasogel ma yani sah eyyi ande ko firti ko wirdu o a foti jagguirde ɗum jaggal tiɗgal neɗɗo kala ko fonki no foti tinnade hen no fewi hay aduna o yimɓe aduna ɓe ceerno widata ni ɓe mbawi fonkude aduna mabɓe ɓe diwa hen aɓe maaya hen deke enen mbawi ganduɗa ko tinnade din men maaya eyyi won namdiɗo to banggue assalamu aleykum mo kalɗa joni o woɓɓe ne en jeccito cammina banggue ñaamo cammina kadi banggue nano kadi yeeso men kadi beɗɗumne kadi eyyi ɗum joni tawi ko an tan goto juulanno salminago woto jaaruɗen assalamu aleykum tan ɓolo ɗon tan kadi katen ɗum woni ko lolli e men kono noon hannde aduna o fof wonti galle goto amma yiyo wiyeɓe assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah hay hunde en kalani kono enen kam jarɗen tan ko assalamu aleykum hay wa rahmatullah en mbatta hen en ko ndeke noon jomum no yiiru no mbaɗirten ni yo haaɗi hen tan tigi eyyi joni noon tawi ko caggal gonɗa ko sappewol ɓaawo ka ɓaawo ka lombiɗo sa teskima almami o nde wi assalamu aleykum nde ko calminɗon enen foof oye kisal Allah yowna men enen foof wallahi ndeke ɗon ɗo wona no caggal julde ni sinno ko caggal julde goto tan so salmitima no yona kono ɗo ene yiiɗa enen goto foof wiyamo assalamu aleykum ñumbo less noon so tawi noon enen wonɓe caggal ɓe kala keɓɗo banggue ma nano nde salmini nde ko an salmini kanko ɗum noon waɗi so tawi ka lombiɗo e sappewol caggal labudde mbatta ko calminal tati salminago yaltirgo julde nde e salminago almami e salminago neɗɗo gonɗo banggue ma nano o so tawi noon sappewol ngol ko an heedi banggue rewo fof hay goto heedani banggue ma nano ko hay goto donc ɗiɗi tan mbatta salminago goga salminago almami almami o noon wona aɗa so hoddirama sappe on juuti almami ko to heedi wona aɗa joofo toon de joofo yesso ma ɗo rek gandiɗa kanko duttata salminago assalamu aleykum tigi allahumma salli ala sayyidina nen ceerno maro hoje majji gasi ha laaɓi karallo nan weesa juuɗe nen won bandiraɓe o heeɓe messuji hollude weltare men no feewi nder yewtere nde kam fof en jettiɓe en jarnima musidɗo men Mamadou Bassirou Ba legal Nasrullahi o jarama no feewi ene kadi Aissata Sy legal Nasrullahi ene kadi Aissata Dia legal Sifaw en jettiɓe kamɓe kala Mamadou Aw legal Amma Toulay kamɓe kala jettiɓe en jarniɓe ɗum noon to karallagal to ko Abou Thiam maccuɗo haaji mum ɗo haalirde ko musidɗo moon Amadou Sambalo yajude e ceerno Hammata Diallo ɗum noon bandiraɓe en beltanama kattude e jamma hande o e oɗo ñalawma en beltima e wirdu ndu won namdal keddiran ɗon kono hojmaji gasi hen kadi ha laaɓi maji gasi ha laaɓi min garta hen ceerno e namdal ngal so allahu lamɗo jaaɓi min garta hen inchallah eyyi so banggue karallo yaafo tan pour yaafo tan namdal daɓɓil tan ko nelal wonno ɗum noon yettina bandiraɓe to banggue téléphone ngaji ɗi e nder jamaɗi ceerno kono majji gasi ha laaɓi noon kono bismilla yawa tan eyyi ala kulli haalin ɗeɗo balɗe julmbo wuuri he goto e seeɗa meɗen jeehino julmbo wuuri mataw wi en yen tinno jewten ko fate portable ɗe no conirta e nder jamaji he ni wona ko moƴƴi o yañi hen no fewi kadi ko jomum ko poɗɗo haalde ɗum saabi ko seeɗa men ɓe hay san kalani inde makko
o yañi hen fe enen fof enen gandi weli so gona mbaɗen hen ni sa nayi portable ma poɗɗa ko ñifde walla gacca galle so tawi hoddirama a huɓɓi portable ma waɗe poche ma a ñifani an kam wayno ala julde ni so ngal soni a bonni julde woɓɓe deke noon batten haqqillaji hay cuuɗi tan aduniyankoji ñawirɗe sa portable ma soni a wattata saka noon jama eyyi ɗum ɗon ɗum ko nelal